alaikum. Wa alaikum salam. ɗum wona client no mbaɗɗa? hayyo maɗa selli mbaɗɗa e tampere? jam wonema yetterala machallah. en mbayrodiri en mbayrodiri no feewi. wonade selli kam ko an woppimi? ala hoto wi noon mi jooɗaki. En tout cas min kam mi yiiɗa wayrude yiide ma. ɗum no woodi wonno aɗa moƴƴema aɗa moƴƴe yam donc won gueɗe ɗe ganduɗa kadi annene ha aɗa moƴƴe am mboɗo moƴƴe ma ko noon tan en liggodirat tan kadi aɗa andi minen golle amen ɗe so julde fandima tan min dañata temps ɗum no woodi ha no woodi kadi amin jiiɗi yiide mbaɗo no mani annene onon jogui gueɗe ɗe min cohli ɗe hay min amin jiiɗi yiide on kadi mi yiyanima tawde addani ñotol ma de mi yabdat inchallah gonno kam jinmi ko mbaɗna kam tan jabel boutique tan ganduɗa won ko min goto jogui ɗum modèle o e julde he sa lelima ɗa an kay majjani min no mbawi aɗa andi min kam ko yonta tan jinmi mboɗa andi rewɗon tan machallah aɗa selli jaam tan eyyi mi rewno ɗo pour jertuden par ce que aɗa famira an kam eɗen gandodiri no woodi vraiment rawane wonno mbaddunoɗen pour yinno hikka kadi mbadden noon jamanu o welani kadi minenne ko hen tan min mbawata dañde ala min ka clientam en ɓoyde wona joni te birkaji ɗi ne keewi kono birgam tan jiiɗa natɗa hen guila rawane ha joni eɗen liggoɗo sa ari ɗo ko boutique ma kala ko ƴettuɗa ɗo kata ƴettat tan kala ko jiɗɗa ɗo tan a ƴettat an ka neɗɗo moƴƴo te mi haalantama ɗi kam sa ƴettiɗi hikka a nimsitta ayi yi jalti o couleur jayla oɗo joni mboɗo jogui tannas kesa mo ganduɗa somi ñooti ɗum waji ɗe a heɓat hen ko heewi min wima noon ɗum ɗo allahu akbar mo jippini foof cikka ko on ɓuuri yode ɗo ken mbima mo nawɗa hen fo a nimsitta eyyi ɗiɗo noon joni o holno wayata aɗa andi ngolɗo kam mi haalanta marchandise ne seeri ngolɗo wallahi heɓotako an kam ka clientam holko ganduɗa kam holko ganduɗa hen min tottirannomi ko sappo kono taade ko an holko dañata hen mi waɗanma hay sinno ko ujunaji jeeɗiɗi wasa ganjemi wasa ganjema kono ko sappo jeeyirani ko noon tan mboɗo andi gonɗo marchandise ala kono e mbaɗa no mbaɗɗoɗen ni tan joni mi ƴettat ɗum somi yeehi mi ñootoyi kala ko gadimi yeeyde tan so Allah jawi mi ara mi addanma kalis ɗum wala caɗele a famat sabu min e ma kam eɗen gandodiri min hay oɗo ni mbimam noon vraiment machallah kala mo nawɗa hen a nimsitta hikka yeeyan no belliɗoɗa yiɗo tati kam mbaɗa andi mboɗo jogui hen design mo ganduɗa somi waɗi ɗum la ilaha illallah ko mbimami ko tan de hande wuuro ngo fuusa hande wuuro ngo fuusa kala jaaɗa ma andu tigi jabel hikka cellini to an kay jabel hono ma ala an kay hoto mi yaata ala somi andano mo moƴƴani mino wonta wonani machallah a jarama no feewi jabel fewat sallah jaɓi merci so Allah jaɓi waɗen duwaw Allah ko moƴƴi Allah newnat fof addu ñotol ma noon inchallah mami addu merci a jarama no feewi ɗino daligol ni ɗino daligol mi an ammata aɗa ñanteɗo yehe elle ko allah halafaka ko paɗa an cikon kala galle he an sikki juulani aɗa kalata mami sikki juulani anani an aɗa ñanti aɗa wakki sakku selma elle ko mi yiɗa haalde e cikon kala galle ko goyade haajam ana wonta gurgel ke aɗa suusi aɗa haaji ma waynaki min sara wonno ɗo mi waynama kono mi yiyani mi yata mi yiyanima moƴƴi an mbeɗi yiyade mi waynaki e joni min jinmi andu koto paɗa wonko yiyade julde kalnomi de julde nene batto tan a waɗata mi jogui ɗo sihlam goto waɗa tege toon payi toon paɗa mi ƴewa ko dañi ha eyi mbaɗama fewjata ko mbaddata hen ko mbadde men mbiɗa fof no julde men nde eɗen ɗiɓe foof ala lali laaɗi i min woto ɓilam an kay a wawi ñantaɗe aɗa wakko sac ma aɗa yaha aɗa ƴeewoya piye janani a fiya ha mbiya aɗa ƴeewoya piye janani aɗa kalata man saɗa fewno julde ma min juldem kam mboɗo muuli an mbaɗe addata yiloyta min mi yiloy a yiloy kaddi ɗum ɓuɗata min mi ɓorno tuba mi yiloy d'accord ɓa cikko en yalta hen d'accord mi haɗani mi yiiladde kono jinmi ko mbasa nawordemi hen aɗa kalantumami minne kadi ko mbinimami hanke hecce ko ha joni ko ɗum reste 6 mois
mi halma so rese tuwade mi wona haajam Allah jogi Allah jogi ko mbimi ni heewi ñene mbaɗa mi radda mbaɗa mi yaha mbaɗa mi yiilo mi feni mi waɗi hunde fof mi waɗi mbaɗa mi radda mi ala somi dañima mi adde galle he sala mi yiilo wona yiilo ala min mbiɗa mi yiilo yo yo Allah newnu mbiɗa mi ya yo Allah newnu an o d'accord an o salani mo non silu bone saɗa ƴeeɓo kangal sikka ko manda feewi ɗum ko bone d'accord kono noon mbaɗa haalama gueɗe goɗe saɗa fewna julde ma mbaɗa mooli Allah ha nima omo haalna kam tan hami joguɗum ko woppude waktu o wallahi Allah ma ñaaw hakkude men min kam mbaɗandi kam so julde ɗennade tan ko feeram boni alay sago tan julde ɗenna hen mi wawa dañde jaam mi waɗa repos Allah ne wawi ni mi waɗa repos tan bamude lawol gotal ga hunde nde gasa bisimillah Allah ne seedi oɗo debbo sino mboɗo suusno reedu wallahi mi dañat lembel yo hakkam yiye ya Allah yo hakkam yille elle debbo tan elle cukragal